ɓamtare ɓiɓɓe fulɓe andu diine maɗa fedde heblo sukaɓe Afrique takkusana yoni to lumbi sannaraɓe mbeɗe wuuro mawlo a ñama jaaba hoore fonde ko on waktu yoni ha to cewela awqali e ko taari ɗum kala ene jeeya e gardidi kabruji men koñinkoɓe leydi Sénégal toon to Casamance ɓe kolliti ɓe jani e guese jonɗe no fewi ken wona hectare uji jonɗi taw woni hen ko huuɗo bonko haɗaka ko to leydi Mauritanie jagorɗo kotki holliri udditi ñalawma hanki o ken wona école aji sappo e nder morsoɗe hoore mum ha tenti e leggal biyetegal Tafraka Zeyna to leydi Mali legal commune 6 holliti beele mum no fewi faade laamu transition gam oɗo saaha ɓe ɗomɗiti caggal nde ɗomka wonno e legal mabɓe to leydi Guinée Conakry ne tijji ñalawma janggo c'était timmuɗo guiwo toon to Bamako taw ko jagorɗe nelaɓe colonel Assimi Goïta to leydi Côte d'Ivoire a jeeme fawi hayre mum adini gam hade jeere mawde no fewi nde ganduɗa kene wawa moftude yoga e guura kene yona finode e Abidjan kabruji men manaw en ha toon to Côte d'Ivoire ma en jaa toon to Nigéria kame Rwanda ha fayma to Tunisie Yémen kame Royaume Uni ha to Brésil kame États-Unis de Amérique musidɓe tedduɓe woto goɗɗe joni jañoɗen maître Adama Baldé ko guindiyanke ko wittiyanke ko safriyanke safrude fina tawa maître Adama Baldé ko spécialiste médecine traditionnelle joguiɗo seedantagal mo ha timmi baɗadire koni maître Adama Baldé ko consultant ko assistant international maître Adama Baldé ina yawrani ɓen dépose ɓe kayitaji men ɓe noon koɓe heɓde kayitaji ɗen dépose kayitaji men ne jooɗiɗi padi résultat ji omo yawrani kadi ɓen ɗaminiɓe yaade dépose oyde e kayitaji men maître Adama Baldé ene yawrani kadi ɓen jiɗi ɓe renouvelede kayitaji men ene jogui kuluhuli so jeehima kayitaji men tette omo yawrani kadi ɓen ɓe kayitaji men tetta ɓiɗide e juuɗe laamu maître Adama Baldé ne yawrani ɓe ɗon koɓe heɓde contrat ji jokkodiri makko joni keeɓa contrat ma hano hannirta ni maître Adama Baldé ene yaawi addude pamodiral hakkude gollotoɗo e patron mum walla hakkude patron e gollotoɗo mum maître Adama Baldé an donkude heɓde golle waɗa feere jokkodira e makko joni keeɓa golle hano hannirta ni maître Adama Baldé ko assistant ko consultant on joguiɗo caɗele hakkude mum e joom suudu mum walla debbo joguiɗo caɗele hakkude mum joom galle mum jokkodire maître Adama Baldé joni o moƴƴitina galle ma hano hannirta ni maître Adama Baldé ene yawrani on joguiɗo caɗele hakkude mum ɓesgu mum e joguiɗo caɗele hakkude mum e galle mum jokkodira e consultant assistant maître Adama Baldé o haalama no mbatta o wasiyoma o wajoma joni hano pama bamdira galle ma no hannirta ni maître Adama Baldé ene yawrani ɓen weddaɓe korte wonduɓe e dabaruji ɓen asoɓe kanŋe ɗon koɓe yitade koye mumen e ñamminoɓe asoɓe kanŋe ɗon ke yitade koye mumen jokkodire maître Adama Baldé joni mbiya alhamdulillah maître Adama Baldé caggal nde waɗi tour du monde o waɗi tour du Sénégal e oɗo saahaji omo tawe to Mbacké Demboul waɗɗani daral Bali so tawi a waɗi 33 976 12 00 ko numéro bureau ji makko walla mbaɗa 33 351 77 23 aɗa wawi kadi wadde 77 949 73 83 ko numéro ji makko téléphone ko numéro ji makko WhatsApp sa yi kadi hello YouTube a waɗi maître Adama Baldé jeegañen fula ɗum a yi tan golle payidinde no fewi e nete bosoje nde o gollata maître Adama Baldé ko labɗo reedu malaɗo woni piro koyɗi moƴƴuɗo longal joom istin jaam ha timmi maître Adama Baldé badden dando faade makko kettude kaburuji mon e demgal pulaar Afrique Asie Europe Amérique Moyen-Orient Océanie
jam nyalle mon musidɓe tedduɓe dewo bira sappo e jeegom siilo hitande ujune ɗiɗi e nogas e ɗiɗi yonti kumpital men e ɗemgal pular ɗo yeeso haalirde he ko musidɗo mon guiɗo mon sehil mon sar abdoullahi sar to karlagal weltare tv ko musidɗo mon saydou abouba cewel awqali ɓi neni meɗen woni moussa bennara eɗen duwa weltare ɓiɓɓe fulɓe kala nelde duwaw dendagal cewel awqali naɓe nelde duwaw ɓi neni meɗen moussa bennar caggal nde yalti aduna kikigue hanki o woni nene makko cawdiɗo taw kadi ko esi men neni men cawdiɗo wonande nene mum moussa bennara jayde weltare ɓiɓɓe fulɓe kame fedde heblo sukaɓe afrique kala rindine nelde duwaw dendagal cewel naɓe kala nde jomiraɗo yurmotomo yaafoma nannamal janna kanko e dendagal mayɓe julɓe kala kabruji men ɗemgal pulara jagorɗo cellal ɓallimo leydi sénégal no wowi wadde kala subaka so hoccodirde ɓesguji ɗi andinaɓe rentade ɓuuri safrade ɗum jeeyi sababu e kala subaka ɓe kollira yimɓeɓe oɗo hen mborosa ɗo yarata e nder leydi sénégal ujunnaje ɗiɗo e temedde nayyi e capanɗe jeetato e nayyo neɗɗo woni ƴewdaɓe tawani en jogui oɗo hen mborosa ko temedde nayyi e capanɗe nayyi e goho neɗɗo tawa enen jogui oɗo hen boros hen nogas ɗiɗo ko memodirnoɓe wondinoɓe oɗon ñaw neɗɗo goto itti ñaw o ko caggal leydi sénégal temedde nayyi e sappo e jeetato ko raɓaɓe andaka raaɓe ɗumen kene wona temedde ɗiɗo e capanɗe jeenayyi e goho neɗɗo keeɓi cellal mumen kene wona yimɓe jeegom ne tampi koma ballite e fofando hay neɗɗo goto wasani hen fittano mum kene wona ujunnaje joyo e temedere capanɗe jeetato e nayyo neɗɗo oɗo saaha ne tawi e cuuɗi safara gam hebde safara mumen coordinateur ko fate banggue programme national haɓade kala kene wiye ñaw koron kala kene wiye ñaw tuberculose caggal nde ɓe jaltini limore mabɓe timmude ɓe kolliti ko Thiès wonno wuuro ɗimmo caggal Dakar ɓurde raɓede ñaw coronavirus kono ɗo saaha e nder limore nde ɓe jaltinde ɓe kolliti wonande ko ɓe kolliti ko Diourbel wonti wuuro ɗimmo ɓurgo raɓede caggal Dakar ko fate banggue ñaw tuberculose eɗen gandi ñaw tuberculose ko ɗojjo hamningo no fewi kadi joom heddone hakta wona seɗade ene fooƴa ƴiye kala jalta ɗum noon ko ñaw kawniɗo no fewi so tawi neɗɗo arama ɗojjo dumingo ha andi ngoɗo hen ɗojjo hankkadi ni watti tampinde ɗum pecce jamma e kala waktu ne foti joncude hoore mum salo yerdude yimɓe kañum e hoore mum salo rendude yimɓe kala kasuji kala jaram kala goɗɗum gam teskede ñaw tuberculose ko ñaw mo ganduɗa safara mum ne woodi kono noon traitement mum ne juuti no fewi ne yaaha ha lebbi jeenayya walla lebbi jeetati to wuuro Touba kotana musɗo waɗi toon jamma hanki o ɗum noon ko caggal nde dayira goto yuɓɓini jamma hassa ida eɗen gandaɓe ke wadde ɗum oɗo saaha ko woni ko joli ko ɓeyne jima woni ɓeyne mbajo neɗɗo sowta hoore mum tan jagga hoore mum feeyi ɓalal walla yuwa hoore mum e leydi walla nanna hoore mum e gueɗe hankkino wano sa heeɗima hoddu welndu jaltina laaɓi pituɗa ko ɗum woni ko heeɓi oɗo hen apprenti biteɗo Moussa Dieng jafo ɗon ɗum ko caggal nde hasayito welimo no fewi o diwi o yani leydi o yaltini laaɓi o fi laɓiki e nder makko nde ki laɓiki memi ɓernde nde ɗon nde ɓen yaade makko ƴettimo gam nawdemo hôpital nde o yettoto ɗum taw wasi fittano makko oɗo saaha police udditi hen losko yañgo no fewi to Casamance l'armée jaune militaire numéro 5 neldaɓe toon to Ziguinchor toon to Casamance dañi yilloyade e nder leydi ndi ha ganduɗa ɓe mbawi nangude toon kene fotta wonde guese jeegom hectare uji jonɗi no fewi to nokku biyeteɗo Sindiana hen guese tati ko nokku biyeteɗo Kanjour toon ɓe mbawi jaggude ɗon guese ɓe dañi duppude ɗum ɓe dañi bonnude ɗum woni hen jaggaɓe noon mbaɗama e juuɗe gendarme aɓe ɗen guese noon woni hen ko cannabis woni huuɗo haɗako ko ɗum woni koɓe ndemanno toon accident musɗo baɗɗo pecce jamma hanki sanga minuit taw kadi ganduɗa koye campagne ɓe gonno taw koye yaadiɓe Farba Ngom maire Agnama on oto noon ko oto wuuro Molonaɓe caggal ɓe gaari haaɓe jetti toon to lumbi sannaraɓe hakkude muɗum e nokku biyeteɗo Beele sa woɗɗani wuuro witego
mbeɗe ko ɗon oto o waɗi accident suka debbo goto kam wasi hen fittandu muɗum suka debbo goto on oto noon baɗɗo accident o jeeya ko toon to Wuromolo ɓen ko Wuromolo naɓe ko suka debbo goto wasi hen fittanum mbiyeteɗo Kumbela Harana Diallo kam wasi hen fittanum goto noon gañima hen ene tawi to hôpital mo Wourossogui ɗum noon eɗen nelda duwawa dendagal wuronaɓe kala kanko on mo sellani nde jomiraɗo ɓeydantamo cellal on basɗo en fittanu mum o nde jomiraɗo ɓeydata juru mum e makko kanko e dendagal maɓe julɓe kala ɗo hen kabaru koye ballal musidɗo men Amadou Baraba ko wona ɗum ko kadi accident musɗo bannoɗo hecci hanki o toon to Silla Dande Maayo ɗum ne kadi koye cortège wonande Farba Ngom maire Agnama to ne kadi ko suka debbo goto mo ganduɗa kañumne wasi toon fittanu mum taw kadi ganduɗa jeeyano koye ujunnaje joyo taw ganduɗa ko ɓen ƴetteteɓe wattoɓe jangguinde kañumne wasi toon fittanu mum taw ganduɗa ko oto feeri ɗum jeeyi sababu hawa yani hayre yani hayre hoore nde heeli hoore nde heeli jeeyi sababu hawa yalti hen aduna joni ko Sénégal keddoto ɗen jeyeten ko toon to Dalifort toon kadi wonande cortège Abdoul Karim Sall kañumne yaɓɓi to nanki cukalel gorel ngel ganduɗa ngel mayani kono kama yaranoy duuɓi sappo e ngel cukalel gorel noon ko koyngal ngal heeli kono ngel wasani hen fittandu maggela to politique keddoɗen to Louga to ne kadi tinama pelɓodiral musgal no feewi hakkude yaadiɓe yewmi woni Mberi Silla kame yaadiɓe benno ngal pewdiral noon woni hewɓe gañiɓe hen Pape Diop gardinoɗo wuuro Dakar hitande ujunnaje ɗiɗi kañumne arti ha hande e ƴamtude wuuro Dakar gam hollirde ɗaccirno wuuro Dakar ɗo ko ɗon tan wuuro Dakar yarata ala kala ko ɓeydi e wuuro Dakar kanko noon o holliti konguɗi makko wonande konguɗi Ousmane Sonko yaltini gam sababude commune toon to Ziguinchor wiide ɗum tan ma waylu mone so tawi heeɓi laamu leydi ndi ma waylu koppareje Sénégal watta ɗum inde toon to Ziguinchor ɗum noon ko konguɗi ɗi ganduɗa ko dawrugol kulɓinigol no feewi kanko gonnoɗo maire Dakar woni ko yaltini e nder haalande makko to Sénégal kedana jon jeyten ko ha toon to Barkeji toon kadi ko suka gorko étudiant mo ganduɗa walla mbiyen élève ɓurnoɗo garɗude jangde no feewi mo inde mum woni taw ganduɗa komo inde mum woni Bachirou Sow kam tigui wara heccanki jamma taw kadi ko fati banggue kiram barɗo mo noon ne tumane ɓatti wonande gardiɗo wuuro noon wiyama teeb kanko noon caggal nde o fiya jaseji ko ɗon waƴƴetta o nawa hôpital mo Maguette Lo Linguére hadema ko yetta toon taw o wasi fittandu makko sen gewi toon to leydi Sénégal paɗena koto leydi Mauritanie to Mauritanie jagorɗo cellal ɓalli mo leydi Mauritanie wowi wadde kala subaka so andinde yimɓeɓe kikiɗe oɗo hen boros ɗo yarata e nder leydi Mauritanie o holliti kikiɗe hanki o ko ujunnaje joyo neɗɗo woni ƴewdaɓe tawane jogui oɗo hen boros ko temedde jeeɗiɗi e capanɗe joyo neɗɗo yimɓe tato mbasi hen pittali mumen temedde tato sappo e tato neɗɗo keeɓi cellal mumen kene fotta wonde ɗo saaha mo gonɗen kene foto wonde sappo e ɗiɗi ujunere e temedere e capanɗe jeetato neɗɗo mo sellani coronavirus ne tawi cuuɗi safara kono laamu ngu holliti aɓe mbaɗi ɗum maîtrisé ngam wawde safrude yimɓeɓe kene foto wonde nogas e jeeɗiɗo neɗɗo tampuɗo no feewi kono kadi hollitama rabatɓe kala ɓuuri raɓede koye leegal bitegal Tavrakh Zeyne e nder noksoɗe hoore muɗum ko wona ɗum ko noon gouverneur mo kiifa ñalawma hanki o waɗi ñalawma moɓodiral kanko on biyeteɗo Mouhamed Wuld Ahmed Mawludu o dañi noddude imameɓe woni almameɓe taweteɓe nder wuuro ngo kala imameɓe kala ngam yewtidde mabɓe kamɓene nde ɓe kedata wonande hen banggue findinde yimɓeɓe e jertinde ɗumen ko fate banggue oɗo hen boros mo ñaw coronavirus jagorɗo kotki leydi Mauritanie inauguré hanki kene foto wonde école aji sappo taw ko tarduɗi ko fate banggue mahango mumen siftinde ona kanko jagorɗo e kala samu heewi yawde wonande contrat ji ɗi ganduɗa taw kadi ganduɗa jomumen ɗoftaki ko fate banggue happumo cifodirno wonande so joom wi ko lebbi ɗiɗi heewi wontoyde ko lebbi jeegom ɗum jeeyi sababu ɗin école aji tardugol muɗum ɗin école aji noon koye nder commune aji kewɗi taweteɗi e nder noksoɗe hoore mum kanko on jagorɗo biyeteɗo Sidi Ahmed Wuld Mouhamed o holliti hen école aji tati ko toon to Tavrakh Zeyne ene hen Luksara ene hen kadi toon to Elmina ɗiɗi ene hen kadi toon to Arfat toon to Arfa ɗiɗi ene hen kadi toon to Tayyereta kame Darou Naima ɗin école aji noon saluji ɗi kala hen sala
ene nawa kene wona capanɗe jeeɗiɗo e jeegomo étudiant capanɗe jeeɗiɗi e jeegomo élève jafoɗona taw ko janngowo kene fotto wonde ujunnaje tato e temedde jeegomo suga ene wawi janngude e nder ɗiɗon cuuɗi janngirɗi to leydi Mauritanie kedana joni hewɓe gullitima taw ɓe gulliti koye micro Sahara ɓe kolliti wonande yoga e leyɗe Nouakchott teskama ɓeydogol ko fati banggue coggu taw ganduɗa ko taxi ji ya gara taw kadi ɓe ganduɗa ɗo ɗum fawa ɓe pin tan ɓe tawi yoga e taxi manuji ne ɓeydi cogguji ya gara ko noon ɓe pamani hen haydara wona Nouakchott kala ko won hen e leyɗe tan puɗɗiti wullitade ɗuma tambiɓe nden kay kisal ko fate banggue jeeygu ko ñamete nder leydi ndi ɓe kolliti altina janggo so jomiraɗo hoddiri ko ndena ɓe piksata yoga e produit ji taw ko aliment gueɗe ñamateɗe ko wayno nebam ko wayno sukara kamen maaro ha e beele kala ko janggo ɓe jaltinta listi gonga e gonga taw anduɗ ɗin cogguji hono poti o saaha mo gonen gam teskede ha hande cogguji ɗi ala kala ɗoɗi daari e nder leydi Mauritanie jagorɗo ya garamo leydi Mauritanie yillima ñalawma hanki o toon to gollorgal golle pewteɗe toon to pont taw ganduɗa ko mahgol pont mo Bamako taweteɗe toon to Nouakchott ɗum noon koye nder province e hoore mum Riyad o holliti golle ɗe ene jaari yeeso kono kadi e kala saaha wo serani hollidde mette makko yoga e société ji rokkaɓe golle ha tenti ko fate banggue booli hakkude élega kame butel mita ha faynma nokkuji goɗɗi kala gam tardugol ko fate banggue gaynugol golle mumen wonande happoji dokkaji ɗi ala hen kala ko ɗofta kono kadi o holliti won hen rokkaɓe deuxiéme chance kono hande so ala ko gasi ma wot ko way kono ɗeɗon mo pomuji maheteɗi e nder Nouakchott e hoore rokka ɗuma ko gollorgal leydi Sina Somaleka ko cetal tambingal kuɓɓama e nder leydi Mauritanie ɓe kolliti wonande hanki ɓe dañi pan musto no feewi won e leyɗe Nouakchott kewɗe hen mbaali koye niɓɓere kono kadi pini ha hande ñaldata koye niɓɓere gam teskede pano noon ko pan musto seeɗa kono noon ñalawma hande o tugganma tan 9 heures ha fayanma 13 heures ñalawma oɗo sac coura wawata wodde yoga e leyɗe to attara holliti toon ñalawma hanki o gardiɗo ko fate banggue tourisme en yillotoɓe toon e ceene ɗaɗɗe taweteɗe nder attare hoore mum ñande 15 ñalawma hanki o ken wona capanɗe jeetato e joyo taw ko tourisme en giwi toon to leyɗele Europe jettima toon to attara oɗo saaha kolliti hayso tawi woni ñaw coronavirus ene ɓuuri ƴellitade leydi Mauritanie kono hatta ɓe jogui hen nden ko timmuka no fewi wi noon ko peut-être Mohamed Wuldu Sambara o woni gardiɗo taw ganduɗa ko cetal ɓen jabbotoɓe tourisme en toon to attara ko wona ɗum ko gendarme ɓe leydi Mauritanie taweteɓe toon to nokku biɗeɗo Kokki El Jamala ɓe kolliti ɓe jaggi fedde bandiji taw kadi bandiji ko tuumaɓe ene gujji toon to Ayyuna kene fota wonde 60 million tawi nder kobani e hoore mum ɓe mbiyama teb caggal leskoji timmuɗi waɗede e mabɓe sen gewi toon to Mauritanie paɗena ko toon to leydi Mali ɗum ka iwani wonande commune 6 mo Bamako ɗum ko caggal nde jagorɗo ko fate banggue jaram jagorɗo ko fate banggue kuɓɓam e jaram woni Lamina Saydou Tarawore ne wonde deuxiéme soma ZSA ene wondi kadi e cate goɗɗe taw ganduɗa ko société ji kala ne mbaɗi toon looɗe ɗiɗi mawɗe taw looɗe ɗe ko looɗe bawɗe rokkude ndiyam jarateɗam timmuɗam wonande commune 6 mo Bamako caggal kene fotta wonde 375 ujunere fittandu ene foofa e ngal ɗon legal ala ko hato jini so wona ndiyam ɓe kolliti hen bellema mabɓe mawɗo no fewi Madame Konate Djita Cissé woni président groupe ensemble pour une transition o erima rewɓe leydi Mali kala kono ne kadi rewɓe diaspora malinaɓe kala nde mowodirten gona neɗɗo goto kamɓe kala nde ɓe gonata caggal o gorko koɗɗo toon to galle Kuluba woni Assimi Goïta ɓe kolliti aɓe teski gila tan onare gardidi lefol laamu leydi Mali e nder Bamako e hoore mum wuyɓe ne gusti gueɗe kewɗe ne gusti kono ne gara e janguji ene gusti e nder leydi ndi kala ɗum noon so tawi ɗum dañama yimɓe poti ko rokkudemo hoolare timmude to yeroso ken wona ujunnaje joyo to ne kadi fittandu kamɓe kala ɓe moɓodiri yeeso mairie mabɓe kamen wonde préfecture mabɓe kala wiide ɓe gondi koye laamu transition ɓe jadani ko fate banggue CEDEAO ko yowi leydi mabɓe oɗo saaha holdogɓe koyɗe jaam hakkude Bamako e Paris ko fate banggue laana ndiwowo ka Air France caggal
wonande ñande jeenayi nduɗo hen lewru nde CEDEAO holliri yoɓi leydi Mali ala kala ko yahata ɓe guddi keeri mabɓe onone kadi wonande ndiwaw ka leydi France kañum e hoore mum hollitino a yowi ligne mum faade toon to Bamako kono ɗo saaha kaldigal waɗi hakkude mabɓe hakkude Paris e Bamako holko Air France yiɗi ngal kaldigal noon rewoyi ko toon to Nouakchott ko toon ngal rewoyi ko noon Air France ma ɓamtu golle mum ya taw wonani jamfa yidde heptude kiliyaneɓe Air Sénégal Air Côte d'Ivoire Air Burkina Faso yowɓe golle men fa toon to Bamako ɗum woni hande ko muɗirte wonande conele e nder jayndeli wonande yoga e leyɗele Afrique kala hooreji jagode leydi Mali woni Chekela Mayiga e nder jayde leydi Mali ñalawma hanke o artema o holliti e nder haalande makko men porte plainte wonande CEDEAO e hoore mum caggal no CEDEAO waɗiri embargo leydi Mali ala kala ɗo winda ala kala ɗo desina ɗum noon maɓe naw leyɗele CEDEAO e yeeso lawola ko wona ɗum ko kadi ɓe gudditi juuɗe mabɓe ngam kaldigal hakkude mabɓe e leyɗele CEDEAO waya ñima no fewi ko fate banggue haalande makko kanko on hooreji jagoɗe leydi Mali. sen wi to leydi Mali paɗen ko toon to Guinée Bamako oɗo saha leydi Guinée ene fiɓi bismade ñalawma janggo sete timmuɗo giwawo toon to Bamako taw kadi oɗon sete ko ñalawma janggo altina ken wona jagorɗe jeegom taw ko nelaɓe Assimi Goïta faade colonel Mamadi Doumbouya ɗum noon ko yewtere hakkude mabɓe sifti noon leyɗele CEDEAO kala ko gudduɗe keeri mumen ha heddi leydi Guinée ko noon kadi oɗo saha gueɗe kewɗe ko fate banggue leydi Mali yiiɗi wattude sembe mum ko hakkude leydi Guinée kam e leydi Algérie. Guinée Conakry colonel Doumbouya joɗodima ñalawma hanki o ɓen ardiɓe landaji dawrugol kono teskama selludelen diallo tawtoraka caggal noon hewɓe kollitino ko jeeyi sababu o tawtoraka caggal woni koye jillu makko e nder leyɗele taariɗe leydi Guinée o heɓani tawtorede ko wala ɗum konon toɓɓere hewde ɓuuri yañade ko fare banggue CNT wonande laamu hakkude oɗo saha guila nden ha hande suwa taw darnede ko ɓen jogori lomtade sarɗiji leydi ndi kono hande ala taw ko ala taw ko gasi hen ɗen woni toɓɓe ɗe ɓe jewtiri ko fate banggue nduɗon suudu no ɓurata wawde darnirede ko ɓuuri yawde ɓe dutto ɓe jokka ko fate banggue laamu transition no foti wonata happo moɗoma to Côte d'Ivoire Adjamé pawgol hayre adinde made toon jeere mawde no fewi nde ganduɗa koma go nde ganduɗa taw ko mawde no fewi wawde moftude gueɗe kene wawa yonde wuuro ngo no wuurino wuuro Abidjan e hoore mum taw kadi ganduɗa nde ɗon jeere mande won ujunnaje jeeɗiɗi e temedde nayyi métre carré métre carré kay nder mayre kene wona ujunnaje sappo e capanɗe jeegom magasin taw ko box taw kadi ganduɗa jar muɗum ma wonoy sappo e tati milliard ko préji France CFA taw mahango ngo wonata ko lebbi sappo e jeetati ken won ujunnaje ɗiɗo e temedde joyi neɗɗo ma mbaw gollade hen cimtola ko fate banggue violence kareli arméji e nder leyɗele Sahel e hoore mum dogde yaaha moltoyo wonande haute commissaire taw ganduɗa ko des Nations Unies ɓe kolliti kene wona million ngaji ɗiɗi e feccere woni ko dogi yalti koɗorɗe mumen dogi moltoyade banggueji goɗɗi gam fitinaji teskede ha tenti noon ɗi fitinaji ɓuuri teskede ko toon to région mo Tillabéri tawi nder Niger ha fayma to Tahawa kam yoga e nokkuji kala ɓe teskima e ɗeɗo duuɓi tan woni hitande mayne nde kene won temedde jeetati jango waɗama e nder yoga e nokkuji kono ɗo saahaɓe aɓe ɗamini walla ɗo saahaɓe katujini kene wona temedde tati e jeeɗiɗi million ko préji dollar ngam wawde faabade ɗiɗon pittali kono kadi ɓe erima ɗiɗo kareli kal ne mbawata dartade so wona ɗum tan ala kala ko jogori moƴƴude hen to Nigéria Mohamed Buhari joɗodinoɗo e ambassadeur mo leydi Burkina Faso bannoɗo duuɓi jeetati e nder leydi Nigéria caggal noon nde mandama ko gasi mo joɗode Mohamed Buhari noon yaltini konngol mum erago faade lamɓe Afrique naɓe ha tente tariɓe leydi mum nde ɓurata ɓattade ɓesguji leydi mumen ko fate banggue ɓiɓɓe leyɗele ne mbawa dañde golle timmude nde tawno teskama ngaaluji kewɗi gonoji e nder leyɗele koko puɗɗi ustade ɗum noon alay saago nde moni kala dadoto sentir mum ha tiiɗa yimɓeɓe kala ɓuura ɓattodirde
e lamɓe mumen to huwanda kala liggotoɗo e fonction publique mo ganduɗa heɓani vaccin mum jeni kadi jaɓani vaccinade yo habba gas mum ha laaɓa iwa e poste mum walla démission anda kam jogorani a gollande tawno toon kene wiye vaccin kala ko wawnere to Tunisie seppo ñande 14 janvier nduɗo lewru ne heccanki ñandal juma nde gon seppo contre Kayit Sayid ko fate banggue mawninde manditare iwgol Ben Ali kono oɗo saaha ɓe joofi ko président o dañi noon jaydiyankoɓe hewɓe nangaɓe en moleta woni hen kadi lepta woni hen téléphone ngaji men tetta carte mémoire moɓe pilmuno gayle vidéo ngaji kala itta ha laaɓi ɗum noon RFI holliti hen a mette mum no fewi to Yemen oɗo saaha hobel mo utsi e hoore mum jaɓani ko fate banggue accidde navire imirienne woni ɓeɓe nanguno e nder maaje ɗe guila tan ñande 13 nduɗo hen lewru ha ɗo ɗo gonɗen ka navire omo tawe e juuɗe hobel mo utsi to Royaume-Uni yogay presse britannique ɓe garti e yañade oɗo saaha yiɗɓe hewɓe yidde ɗumen ko Boris Johnson o saaha nde ittata hoore mum e gardidi hooreji jagoɗe leydi ndi yiddeɓe ko yo dañ lomto ɗum ko caggal nde ɓe tuumimo omo waɗi feet taw feeɗo o waɗi ɗum koye nder suuɗayre hay gottinani kono noon heccanki o werti juuɗe mum gam ñagade yafuya to Brésil vaccine de sukaɓe fuɗɗima e nder leydi ndi cukalel gadi guel vaccinede ko gorel yarata koye duuɓi 6 oɗo saaha kene wona ujunnaje 10 taw ko ujunere vaccin 10 millions ujunnaje 10 vaccin ujunnaje 10 vaccin woni oɗo saaha ko heeɓa gam vaccinde ɓiɓɓe leydi ndi kala haɓade oɗo henna mborosa to Texas Amérique woni synagogue toon kadi ko otage goto wanno toon kikiɗe hanki o yimɓe 4 nangono otage nangunoɗoɓe otage noon ko Pakistan ajo on holliti wonande ko mawnum nangano ñawore ko fate banggue ko neɗɗo ceɓɓitiɗo kono noon wo dañani warden hay goto kamɓe kala ɓe mbawi faabede kanko noon o wasi hen a fittandu makko musidɓe tedduɓe ɗum ɗo hen wonno kabaruji galandena kekiɗe hande o ɗo yeeso aldirde ko musidɗo moon guiɗo moon seydi moon Sar Abdoullahi Sarr ketkima laki jaam yo jaam Allah hiranen